S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis téléspectateurs de la Piindi TV, on calmina mon juram beltanam no hantini ko dañi tigi weltade huccide mon min goy wadde e kala saha en garti émission men mine mon ko émission mo ganda on jeeni dum no feewi wayri no wadde ko non wana elade no feewi ne tawno koy golle de goneno hande non en bismi mo ganda on jidi no mo yid no feewi émission o dum non MC Mody to mo samindire bandirabe hade min garde question ngaji men MC ça va? Yeah, ça va Fatmata. Arselli. Salnama jurama. Arejam. Birajam alhamdulillah. J'espère que le moral est bon. Oui, ça va alhamdulillah. C'est sûr. Ça va. Merci. Tigi salmindira bandirabe. Bon, assalamu alaikum yebi anko be Piindi TV on calnama on juram wala gayane yeso camara ko MC Mody woni kodo Fatou Ndiaye wala mi Fatimata Ndiaye émission min mon wadde hande ko min mon bismillah modon so Allah lamdo jebi men jaadu ha hunde wula wela yette ha on calnama MC Mody les mo futanki kalo gonga histe wutanti gorko mo jella mala ella ko wadi fon sella Mody kalo ko wudi boy mo bonanidi cubala gawonnoti nyamo udi becco uruji mo soroji kirso noroji salmim jurim tigi comme vous avez l'habitude d'entendre que MC Mody ko dum woni slogan mako machallah tim fo no kiptina ma hen no fewi MC Mody mbara hulani sera kulul kom man mi nani ko kulol tay ne garta émission de ka tarde ni euro non dum la tirer parce que ko tarno fo dum rattraper way min ko palma ko buri hewno non merci beaucoup MC on est caméra o ko Ibrahima Thiombane hande biya Thiongan ko Thiombane bimi ne tawno sehilam goto wi Ibrahima Thiongan so tawi mi haalimo tan haggila so wi Ibrahima Thiombane tan haggila mi hay Thiongan dum non Ibrahima Thiongan maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak suñu caméraman bu ñaawul bi ah Doudou Doudou comment tu vas yaa ngi ci jàmm lu mën a bon mi salmini Doudou no feewi mi salmini denndaangal ɓe ngannduɗaa ko yettoɓe wonɓe nder leydi e caggal nde tawno Piindi TV jooɗi ɗo tan koye kala saha ko wadde renforce ko ngannduɗaa ko woni équipe o ngam noon tottude mon ko jiɗɗon ko ene jiɗɗiɗon ɗum ni ɗum noon en calmini denndaangal wonɓe nder leydi e caggal leydi kala njehen ƴeewen jangal garten mbawen wadde question fewde o mo ngannduɗaa woni MC Mody woni invité men mbawno ɓurde anndude kadi hol gonɗo MC Mody. tigi alifal wonno to ganda to woni to technique to dum don MC Mody hade min fudde tan ene wadi non ko ganda ko woni musalla fewde ko ganda ko woni kala biyo mbimi e mbimame fewde e kala biddo pullo ha tento ganda do woni to Mauritanie Nakshot ha to ganda to woni to commune mo Niabina ha to Sori Male woni usare bani men gorko sehin men Ali Djibril Sall o duwanama no feewi en diwani kadi bandiraɓe makko ɓe fof Aliou Djibril to woni ɗo ɓuranmo to ummi ɗo yo Allah hokko yo Allah yurmomo yaafomo yurmo yaafo denndangal mayɓe juuɓe kala ko neɗɗo moƴƴo tedduɗo Aliou holni Aliou ñammini Aliou yarni Aliou walli miskineɓe Aliou mahi hôpitaux ji Aliou waɗi forage uji Aliou waɗi école uji Aliou waɗi jamaji Aliou waɗi ko heewi ko wawa limtede ko suuɗi ko ɓuuri hewde ko feeñi ko ɗum noon en calmini kadi bandiraɓe makko ɓe foof en duwonima ne tawno senen kaale makko tan mi huuli émission on jokkata sabu an aɗa andi ni ko mbimami ko kadi nde tan mi duwono no feewi jinnado debbo ɗo woniri foof en diwani kadi joom suudu makko yo Allah hokkumo ɓernde no muñiri en diwanima kadi famille o foof fuɗɗorade kadi Alsane Djibril Sarr ɗo wawi wonde kala en duwanima no feewi duwanade kadi Ousmane Djibril Sarr to Sori Male en duwanima kadi Moussa to Nakshot en calmini denndangal galle o e famille o foof Mariam fo galle kamɓe foof ɓe duwanama no feewi Allah hokkuɓe ɓernde ɓe muñiri en calmini kadi ses amis ses proches ɓe ngannduɗa kala to tunɗa tan jiiɗa Aliou Djibril Sarr ma yiide ɓe ɓeɗon walla sa yiiɗani ɓe on nana omo haala ɗumen ko heewi en calmini kadi omo ganduɗa woni Hadji Diop en duwanimo no feewi en duwani kadi Ablaye Dieye yo Allah hokke ɓernde muñirani tan konko heewi wiide Aliou wona tan sehilam
kono ko ɓi nenam ko patron ko fofom bras droit mo ko fof ɗum noon en duwonomo fof seydi jeeyi walla hokke ɓerde muñirɗa en duwoni kadi Demba Sangoto no feewi no feewi no feewi no feewi Demba Sangoto yallah hokke ɓerde muñirɗa en duwoni kadi Djibril Guissé Djibi Guissé to France en duwonimo no feewi en duwoni kadi Abdoul Badji Ba ɓen fof koye sehilaɓe Aliou Djibril Sarr ko toon gummimi ko ɓooyani to Sori Male salminde galle o fof salminde kadi omo ganduɗa kadi woni accañan debbo tedduɗo machallah e Guedda Djibril Sarr kamɓe fof ɓe calminama juurama ɗum kadi wawano wasde nde tawno Aliou Sarr ko dendaɗo ɗum noon mi anda taw aɗa andi mo walla aɗa nanannomo mbeɗa andi mo ni gandal ngal hewani mais ko neɗɗo moƴƴo et puis no jimomi no gandanmomi de mi andano ko maire par ce que jaadnumi koye bammal la fois passé ɓennuɗo en o adversaire mo Nouakchott omo dari darde nde ganduɗa wa andu ni ko maire wallahi gonga e seulement ko no mbiɗani rek yo Allah yurmo yaafo harnomal janna et puis kadi neɗɗo baɗo moƴƴere aduna ha yimɓe fof cetti so yimɓe cettimo hunde tan tagɗo yimɓe o ronkani settade ɗum donc on woni jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo yo Allah waɗanmo moƴƴere voilà en duwnima famille o fof aussi an hoorema duwanama babmal en Oumar Wadde en fof duwanama par ce que voilà ko yimɓe makko ko kamɓe gandirmomi quoi voilà c'est vrai wallahi sa haalduma haali ko tiiɗi El Hadji Baba Mal o duwanama no feewi gorko poɗor lawdemo nde tawno Aliou Djibril Sarr o wiyata ko Aliou miñiraguelam muñum Baba Beyti en duwoni kadi omo ganduɗa woni Oumar Wadde e staff dandendol fof e kuuɓal nde tawno enen gandi darde omo ganduɗa woni Aliou Djibril fewde e El Hadji Baba Mal yidde makko korsa makko e fof ɗum noon Aliou en ngala jobrima ɗon mbawɗen haalnude haala ka tan jeehen jenggal seeɗa garten mbawen nadde ko ganduɗa ko woni mundi yewtere nde mbaɗa moon présenté hol gonɗo baɗade invité hannde o woni MC Mody question ngaji e ngara ko heewi kadi actualité garɗo ɗo ganduɗa ko woni rap mamin gartu hen so wiɗi jomiraɗo ko joni joni wonata tigi en garti émission men min e moon hande joɗiɗo ɗo huccite e yam o waɗi ko konko ko baɗɗo caché les couleurs ga vert micro mo jogui o e vert gonɗo e lafka way kon ka baɗɗo préparé tout oui wona ko piindi paami saɗa fayi piindi ka piindat c'est vrai oui c'est vrai ɗum taha piindi no feewi ɗum noon waɗa invité ko Ibrahima Gaye Gueye c'est ça Ibrahima Gueye ɓurɗo andirede MC Mody Ibrahima Gueye jeeya to ganduɗa to woni to ƴellal palel dande maayo ɗum noon so tawi en nanima toon en gandi ko toon jeeya tigui Ibrahima Gueye mo ganduɗa fuɗɗima rap enen mbawi wiide en 2007 kono noon no hewno heeɗade rap yidde ɗum musique depuis 2005 Ibrahima Gueye oɗon hande jooɗi e plateau men enen gandi kadi omo waɗa animé ko ganduɗa ko woni émission rap to ganduɗa to woni temps mal de Saint-Louis men gattu hen so wiɗi jomiraɗo ne wiye galle hip hop konko wattu ɗum pratique min gandi kadi o bismiɓe kadi rapport uji kewɗi konko Ibrahima Gueye hande min joɗɗi gam yewtidema ko ganduɗa ko woni projet ji makko eko woni dow mum ko benni e kadi actualité gardi e classe uji gonɗi ko ganduɗa ko woni e rap o manima betti won seeɗo mi haalanoma hen haydara kono ko noon tan ene jeeya e son uji makko wallam mi heɓa debbo nanɗon mamin gartu inchallah gouvernement o haali hen mamin gartu hen jeunique woni no sommo ganduɗa waɗi no buse no fewi kono won heewi ko arti hen mamin gara e question ngaji jalanam koye son uji makko guiɗo puntowa guiɗo puntade c'est ça ɗum noon ene waɗi kadi fitrine uji kewɗi e won hen artiste ɓe hade tan min jokkude question ngaji ene juuta namdotomami ko MC Mody holto gonnoɗa haade tout saabu jekki yimɓe netti yiide émission ngaji netti yiide concert aji netti yiide haydara émission gadda tan cuuɗiɗa ko woni machallah ko adi fof min ko weltare d' abord tigui tagui mi weltade wona noon wona hunkande mbaggu par ce que mi yeehi émission ngaji kewɗi mais meeɗa yiide neɗɗo haali artiste o taw namdaki ɗum ndeysan par ce que a namdaki ma haydara c'est vrai a noddani téléphone mbiɗa kamara ko woni indema deftere anda no mbaɗɗa vraiment a waɗi rôle ma min ɗo kam c'est à félicité quoi ndem ka waɗi ko poɗɗa wadde et puis weeɓani quoi
artiste garɗo fof waɗan valide émission min e mon non en tout cas vraiment min kam je valide parce que départ no natirɗa ni c'est pas facile e émission ngaji men enen eɗen jii woɓɓe en mbaɗ ɗum mais enen jarnanen waɗ ɗum enen jarnanen ko ha émission ha artiste o yetto joɗɗa mbiya ɗum e ko ni mbaɗiten émission walla ko ni on a rien parlé on a rien discuté mais tu as tout dit a waɗi présentation ponɗa waɗ ɗo c'est a sali et puis ko heddi ko merci so tawi a waɗi kam mi félicité ne wonnami belamma par ce que anni ka professeur am ɗum ko hen jeeya onon aɗa ko ganduɗa ko woni milieu so tawi on jooɗima yeesam tan wontami ko fierté no feewi ko devoir tan wanmi merci ko weltare et puis ko kala ko kadi foof ko noon hami wattarani e dara ko heddi ko MC Mody kam ko wiyete ko yahani arani nde wonno koto wonno ɗo tan woni voilà heddi saaha yimɓe donka yiidema mbayruma nande donc andir ko gonɗa e dow mum ha jarana ni woni hen tawma ko ala e ma kaari ɗannima walla kaari kay ko resi walla kaari joni ko ni walla ndani mais je suis là mbiɗemi ɗo henne to gonnomi ɗo gonmi seulement noon les émissions ɗe mi wattano ɗi ɗi mbaɗannomi ɗi mi nattiɗi wadde kono kam musique o mo mbaɗannomi ha joni on mbaɗami eyi heddi so tawi a ɗannima ɗannirɗa ko pour yidde dañde gartira sa yeehi ha on moment a ƴeewi public mo jiiɗotanɗa o a dañi ɗum il faut ƴeewa ko defanɗaɓe par ce que il est temps hankadi ni pellital leñol walla MC Mody groupe muɗum woto ko mbaɗi ko ganduɗa hen yimɓe jiihani muɗumen ɗum noon jiiya ɗumen e ɗum ɗon saabi ɗum yimɓe ne mbayra yiidema walla mbayra nandema kono waylata haydara e ko gonɗa e dow muɗum ko souvent yimɓe fof mbawani yiddema kono yewɓeɓe walla duumiɓe yidde yiide gueɗe ma ɓe continue yiide gueɗe ma ha ɗo joni bon alhamdulillah eɗen to gonɗen ɗo no mbimami ni hakkude Dakar Fouta bon en jaltino seeɗa mais wona hunde ɓoyde ko hakkude Côte d'Ivoire e Congo Brazza donc ɗum ne kadi ɓoyani koye ɗiɗo dumunnaji wonno mais eɗen ɗo eɗen celli eɗen cellira eɗen liggoro seeɗa mais enen toujours e écho ji ene wonde MC Mody ɓurani yidde jooɗade Dakar kañum ko Fouta ɓurani ɗum mais mi wawi wiyede mo fuutanke ha para wiye mbeɗe waɗa hoorem Dakar nag non hande c'est pas facile en jiiyan artiste ɓe jiita o jooɗa Dakar oɗo des produits hande wone labilaji mumen gono foof kono an ɓurɗa yidde tan ko jooɗade Fouta no aɗa andi jaɓe o moment min gonno Fouta duuɓi amin mbatton musique yimɓe mbimin non musique o wona Fouta tan il faut garon Dakar Dakar woni base o ɗo woni capital min ummin Fouta mi ari Dakar mi waɗi imposé ha wonɓe Dakar ɓe gandi kam mi waɗi émission ngaji mi waɗi foof mi yeehi plateau ji est ce que a faami donc si yeehi noon ha on moment a andi exactement Dakar ɗo ko huɓɓitti Dakar ɗo henne game on wawi ɗo yaade ne wawi yaade partout hande l' essentiel ko wawi yaltindemi hen ko liggey o noon min lawol ngol ndewmi ngol tampere nde kemmi hen ngol mi yiiɗa miñiraɓam aroɓe joguiɓe tanaɓe ndawe ngol lawol saabi mi jottimi Fouta mais ça ne veut pas dire kadi mi wona Fouta tan mi wasa yaade Dakar parce qu'il y a beaucoup d' événements haal premier waɗoɓe ɗo kala événement baɗɗo mbeɗimi hen heddo komi daña famodirde jomumen mi ara walla mi wasa famodirde jomumen kono kala affiche baɗaɗo ɗo taw programme rap PULAAR mi waɗama hen invité donc fitti ko wondemi Fouta tagani mi yejjitede ga hen adduno kam ga henne ko arde andide yimɓe ƴeewa holko ɓe mbiyata ko ma gara ga ma mbaɗa imposé ga henne ma ganduɗa ga par ce que ga woni base o c'est vrai ga woni base o mais kala lekki ko jiiɗa ene waɗi ceertene fiini ande exactement fudde nde koko rosa koko toppita so fudde nde soppama tan hunde nde samat donc fudde men minen ko Fouta mi anda woɓɓe kono min MC Mody fuddam ko Fouta te ko Fouta gimmi dañande hunde fof mi artir ɗum toon ça ne veut pas dire noon fof ko Fouta mbaɗami non ma wor ko ganduɗa ala Fouta mi addoya ɗum mi yiiloyo ɗum somi dañi ɗum mi artira ɗum Fouta ɗum de saabi gonmi Fouta mais hande o mbaɗimi Dakar pourquoi pas Ibrahima Gueye mbiya MC Mody bon Ibrahima Gueye ko indam nde ganduɗa ɗum woni e kayitaji o et puis en plus MC Mody ko inde waccore ko wonmo guindirnomi tan ko inde waccore inde nde jalti bon au lieu de ƴettude inde goɗɗe waɗa créé mi ƴeewa indam nde ganduɗa diwan fof ɗum andiri kam jijiraɓam yaadiɓam fof ɗum gandiri kam mi jokka hen MC o MC o gardini ɗum hen Mody ko inde nde ganduɗum MC o noon mataw ko meccal ngal saabi mbami ɗum MC Mody mais sabu wona firtani Ibrahima o woɗani voilà 2017 puɗɗiɗa rap ene heewi tawaɓe ɗo 2007 dimas jafoɗa puɗɗiɗa rap ene heewi tawaɓe ɗo e nanankoɓe waɗaɓe rap heddoto noon ko est ce que ne waɗi no jooɗino comme hande no wayini rap hande o no wayini e foof kono dow ɗum hol waɗnoɓe inspiré ha nadda hen bon yettere gano so lingueri karaw yirta yettolawjoɓe kore bon instant mumen mo natami rap nde ndeysan guminomi ko ƴella garmi wuuro wiye bosiyaɓe jonno ɗon concert ko pakko leñol Abdou Camara garmi tawnuɓe dow huɓere mbeɗa yewdide mabɓe ɓe jaaɓi kamɓe mbaɗi kam miñiɓe mbeɗa woni noon wuura men kala no ɓe ndewiɗon e pay sange en waali en mi wallaɓe jolnude bagage min jolɗe mabɓe sahaji wiyama abboɓe ha mbattumi yadde mabɓe donc guila
to ganduɗa mi nanga ɓe hanno mi nanga micro tan mbeɗa waɗa présenté yo rapport uji garjo joni poko en ko garrabano kono mi wonno micro central mabɓe ha on mamma mbimi pourquoi pas min mi ƴeewa wadde komi badata ko won almudo mabɓe gonmi hen mbeɗa winda voilà mbeɗa tinda public woni jinga ha heeɓi nokku ganduɗa hen exactement hankkadi ni cuuɗi keeɓi dande ruttade wodani won ganduɗa sa acci ɗum sababu to gaccirɗa ɗum ko yo wontu gollal ma bon mi acci kala ko mbaɗanno mi acci jangde nde mi acci meccal ngal mi nanggue rapport mbimi hankkadi noon il est temps mi ƴeewa yeɓude teppe mabɓe kala to ganduɗum eɓe gara mbaɗa cartone walla ɓe gara ene weela min mi ƴeewa wadde hono muɗum janggo e janggo soɓe netti yaade tan mbiɗa yaha voilà ko ɓen caabi ɓe mbaɗi kam influence ha nanne hip hop pulaar te no puɗɗiɗa ɗe fof ko diallo joɗɗa nde puɗɗimi nde en jaadami koye mabɓe par ce que aɗa andi pakko leñolobde camara ɓe tournanno ko guila ñande julde korka ha ñande wiya lewru darima janggo woni goo korka donc ɓe tourni ɗin duuɓi fof 2007 ha 2012 presque mbeɗa yaade mabɓe kala tourné mbeɗa yaade mabɓe kala tourné ko pako wonima inspiré le général o salminama no fewi way général pako leñol abdou camara en calmini ɓe au passage en mbiyaɓe kadi courage et bonne continuation ɓe jogui événement ji ganduɗa nani yesso donc 19 novembre ɓe mbaɗa programme goto créé avec Coumba Kondio e woɓɓe ayi bon publicité donc kamɓene vraiment ɓe mbiyama ɓe mbaɗama souhaité yo hunde rew lawol ɓe dokki min cuusal guila komin sukaɓe ha hande min gonti suɓaɓe donc yo cuusal ngal continue juuto jokko juutde balɗe moƴƴude battani jomiraɗo ɓeydanaɓe kattani tigui tout le temps enen nana MC Mody so haali konngui pulaar bon sinka ɗum fewna ɗum ha feewa parfois yaltinede proverbe uji ganduɗa neɗɗo sikkata ɗum ni mbere ka jangguɗo pulaar walla ka joguiɗo mawɗo joɗiɗo sara ma baade no guila ngal ba no windanma walla goɗɗum mari min konngude kalam ni mbaɗi différent e ɗi kalta ɗi bien sûr que andi sama haalde yimɓe mbiyata ko ko juddu jeeri pourtant ene hawni ene woodi teskoroɓe ko teskotoɗa ko won hen namdotoɓe min mbi mari ka jangguɗo pulaar won hen gueɗe kono Allah andi faati mi meeɗa yaddudal pulaar ndeysaan mais seulement noon mbaɗa janggatno école on saaha nenam jogui defte pulaar ok alkule ɗe ngala e lettre alphabet en français ɗe ɗen alkule de mi ƴettiɗe e nenam ko wayno ɓ ŋ ñ e ɗen afuji ko heddi ko henne banggue yumade jangguitino pulaar walla nenam jangguitno pulaar kono ɗum mi teskahi ɗum hen mais omo jogui defte mum omo jogui defte pulaar et puis voilà gueɗe kewɗe nde ganduɗa henne hande o mbeɗa wuuri ɗum walla mbeɗa yewtiri noon ko witto tan MC Mody ko tuulel tan donc kala ko mawnuɗa bama ko bama tan wona won guindiyankoɓe wonɓe ɗo wurnoɓe ɗo maayi ɗo kono wonko gacci ɗo wonɓe ganduɗa hen ha joni nana jooɗi no mbaɗi yewtere fof yewtere nde no waɗi lowdi ndi ganduɗa waɗon nafoore e sukaɓe aroɓe ɓen de mbeɗa tumno e muɗumen ko wayno mawɓe menen Farba Salli en ko wayno Dembamme Guissé en woɓɓe c' est vrai wona tarif foof mbawɗa hoccirde ha laaɓa mbatta ɗum hakkille ma mais wonko ganduɗa hen so tawi aɗa jangga deftere nde wona page uji ɗi fof mbawɗa hutorade mais yaade page ɗi ganduɗa ɗi hutorto ɗi yaade page ɗi ganduɗa hesa wattade effacé jaranke ɗa te majji ko noon gurdumi hen ɓe ganduɗa hen mbeɗe heeɗo émission ngaji baɗɗina is mbeɗe heeɗo jewte baɗɗe fayida mbeɗe heeɗo konnguli en tout cas haydara mi yewani quoi woni kala ko nanmi neɗɗo o walla ko jiimi neɗɗo en tant que ko fate pulaar mbeɗa ƴeewa wittude hen anda holto itti ɗum walla holko saabi o haali ɗum c'est juste ça mais wona naatoy dudal walla nen gueɗe est ce que c'était facile début o musique o avec famille o enen gandi Fouta parents ɗi jaɓata no feewi surtout wadde ni rap non rap kam nden ko haram quoi joni noon dagui joni dagui men nden ko haram par ce que nden sa wi rap tan ɓe mbima rap ɓe yornoɓe tubaji ɓe simmoroɓe ɓe yaroɓe ɗum wonno inde rap walla mbiya ɗum wonno yettode rap mais yeehi ha rap watti tumdede arab rap wonti diine wonti islam holko saabi ɗum par ce que hande konnguli kewɗe ne kaale e rap mawɓe ko ganduɗa keɗotako musique ni ne kutoro ɗin konnguli donc waɗi ɗum koko needi nani hen yimɓe gandi holko woni fandare nde heddi noon rap yo wonde maçon wonde tailleur wonde animatrice goto fof eko ummini ɗum goto fof eko yiiɗi wadde minen nomin gari hen de min tawi pako leñol abdou camara ne mbaɗa nde min tawi ko won rewɓe caggal mabɓe ne ƴetto yummiraɓe mabɓe babiraɓe mabɓe mbiye mbaɗani rap saabu ko mbaɗata ko pour ka mbiye rap gendi rap ala gendi rap dani hen ɗani mais noon on instant e musde e mettude kamɓe ɓe continue yaade haɓe mbaɗi hen réussir minen min gari min jante e mabɓe min jaade e mabɓe par ce que koɓe mbi eɓe mbaɗani leñol mabɓe ko andani hande wonko ganduɗa hen aɗa wawi ñemboyde ɗum to jana ɗum kono noon ƴeew ko ma ko kadi gara mbatta hen par ce que a wawi wiide foof aɗa waɗoya ɗum piraté e banggueji goɗɗi te ɓen wonko jaaɓi wonko caali enen wonko jaɓɗen wonko celɗen donc jaɓɗen ko celɗen ko noon koye gurdam men tumni il fallait ko woto ko ganduɗa hen jinnaɓe men ɓe mbasa famde so pamani noon paminenɓe minen guila ɓe pamani
hamin badde mabbe maslahaji min doga min corno min ngara min pamina ha on momma be pambe ngandi dum do natti fijiri wondi meccal e pin wadni tigi dum non wayno temps wuji nan doga dartaaki te en ko poti yewtude actualité ha heewi ngarami tan son wuji kewi e fof kono son mo ganda waji marque yimbe woni hokkam debbo hokkam mi heba debbo hade moji be gasane mbar hebi debbo kam wala mi heba debbo gel moji mo gasane en tout cas ko kala o gonga ko som ganda arte son seeda bon wala mi heba debbo gel moji be gasane kanko woni gidelam hay sotinani bede ujam gite kono boyo faman bede ujam gite kono boyo faman wala mi heba debbo gel moji be gasane han woni sekilam kay mada pawmi hajam Ebi mamma koro awati e citade somnangi mi koro be pudo sikitade yitambuli mi dole mi anda nombadem bamma ko kiro walla njida ko war natam galle mabbe tan ko nokkoy gol jeng hele bien surveillé hale jadon han woni sekilam koy mada pawmi dum ara wawi nade yal tude goto susal tude par fere balaka motina gile berndam kasekilam kanko gidam umorade yam gille cuwa wurde sabuni ko bange god deke yider musi sa yide yetinan bernam sarakama ko suwa wade yanke se won burbe modo yodde burma yontede gillam koy mangon mi yida funtede wala mi heba debbo gilla mojube gasa bay pare ko histoire mo ganduda debbo gor mo jindirda jella c'est a sousa yettinde mo sehil mako a sehil ma gotal nela dum para susirede gella anduga ko hakkunde me sigilam debbo ni sa yidi mi haala inde mako ah bon mi haala debbo e heure mo gatta galle mako bandale mi nani weli fiide ba saw mo natade galle anduga mbeɗa andi kam exactement ko somo ganda en hokki kam ko heewi et puis ko inspiration tan wallahi ko inspiration hadi no inspiratomi ɗum de allah andi hay gormi jofaki wallahi kako jiltomi musique hay gormi jofaki wonde ko an jimami mais malgré no jimri morceau jam goddi di rek ko non jimir modo morceau heddi non ni Allah wadi gilnan me musique faade joni wuramen hay cegal wuramen kala jimi morceau ma wot histoire gadar ko la hen wi ko kari kaldra et puis jimol ko duma jimol ko daro gal sa yen hoore ma tan wi ko an e heddi non kalam ko mi ƴewde tan cadele yimbe en ƴew minen pijudo jamen den minen garanno minen gona e bedda hamin pije ala ko fijinde min don so wona ha mangoje de birto min kalde mudum manam hande o so tawi sa ƴeewi fuuta nden rewɓe gona toon mbaɗa alo kumbam worɓe en gona gane mbaɗa samori eɗen nden joni noon alo kumbam to samori ga fof koye bedda kono noon il faut yewani nden mbawa fewnitade nden noon jamanu fewno bonani nden non nden yimɓe kumpittako nden hay caɗele goto ngala hakkude debbo e gorko mais mawɓe ne kiranno ɗum saabi noon saɗa naata galle janano pour ƴewde combo ma ɓeɗo mbiyata ko il faut woda no mbaɗɗa so woni ko rewɓe ɓe mbiye guerrier ma gasi voilà ma jettine en nelal walla woda no mbaɗɗa minen noon wonno istila men ko fadde ha sukaɓe en jalta en nele coori pétrole on saaha courant ala fouta walla yo coori wone gueɗe walla yo gunoyi en poti aɗoye condi machine eɗen gueɗe nden mbawa wonde e soɓɓude gallol aɗa moggino ha jomum yalta piisa ɗum walla naata galle mabɓe aɗa nokka jeygue kala hen ha jomum ɓoy wadde zére non ko miijo tan pourtant ko miijo non mais son waɗi marque yimɓe to yimɓe fof gacci hen parole aji aussi goto fof no yitto hen hoore mum par ce que heeɓe en jeewi ɗon a woni no Côte d'Ivoire holko dawnoma Côte d'Ivoire bon Côte d'Ivoire aussi ko tourné am tan wonno tourné caggal JOUR taski pudirimi ko padalal ponnomi rewnu hen ko no pudirimi ko kahedi ponnomi rewnu hen ko padalal hawre padalal mi heɓani suude bon gummimi toon noon pami Côte d'Ivoire par ce que ko tourné tan wonno tourné o noon côté Côte d'Ivoire et Congo waɗi Côte d'Ivoire organisé ko alasco mbe salminamo au passage fansara pulaar tinni no fewi kañum hasim sow gorko mo ballel donc jaami Côte d'Ivoire min joui Adjamé ko Abidjan capitale mabɓe miiri Adjamé min jiidirtoon e Malick Diallo en woɓɓe ala ko bannanimi somi limtimi juumat so neɗɗo fewama ko ɓurti umat so wujjanama tumat voilà Malick Diallo kanko e woɓɓe baccu en mbayin leydi zumi ɗon zumi boake gummimi ɗon noon avant ɗum noon taw min jewtidi e fedde wonde Cosère Brazzaville woni Yaya Sow ardiɓe Yaya Sow en woɓɓe kamɓe foof voilà jaami toon kadi ambassade attaché gonɗo ambassade o Barou Lamine Kane ɓe fof teddini kam machallah jaɓɓi kam zumi hôtel Africa hunde waɗi réussir e laabi goɗɗi kadi walla événement ji goɗɗi walla tourné ji goɗɗi en ɗamina on banggue ko wayno Ponte Noir e Gabon komi ponno toon juude hawre oɗo weere ko hettere heñere ka jata e wuuro taw hawre advice ari toon kadi foti juude ɗin diwanuji mataw minen min mbaɗi min gacci ha yesso voilà mbiɗa salmina au passage Dieynaba Diagne woni ko toon to Brazzaville kañum jogui toon tigi en mbaɗa mi signal temps o gasi kono min mbawa yatto min jewtani ɗum haade nde tan
hon tolniɗa par ce que won wiyoɓe ha joni bon MC MODY no tardi seeɗa banggal rabo saabu guila nden ha joni projet ji ɗi no ɗeesi ngakkude no yaari no foti yaarude ni holko saabi ɗum ɗon bon saabi ɗum ko yarude ses hatta yettade heewi wiyoɓe mbeɗa tardi walla mi leeli ha joni mi addani projet ɗe gañmi tan ko addude projet wayno projet jiini projet gaddade fof après so paari so heɗama yontere ɓenni yoɓatama projet ji gonɗi ɗo ɗi machallah de non machallah projet ji mabɓe ɗi machallah mais onon ɓe gona sukaɓe holko mbaɗɗon projet ji mabɓe ɗi hollum est ce que on balliɓe koɓe jiiɗi ko projet so tawi ko yaltin tan pour yimɓe mbaɗa consommé donc il fallait ko jaltina des single yimɓe continue wadde consommé parce que wawine men ɓe foof e ɗum noon animateur uji mbaɗi man min walla animatrice uji goto fandira hen darde mum tidde dar hen pour partage attends pour wadde promotion ko heddi ko woni kadi fodɓe sodɓe ɓe nana cooda no foti yimɓe jaltino album taw ko des millions dañi hen fodɓe sodde en cas poɗɗo sodde ana jogui salaire jondo aɗa jogui contact uji aɗa jogui en cas poɗɗo sodde jeeya ko hol mbiɗo mi sodani e donc wadde woto wiyen fodɓe sodde ɓe cooda an poɗɗa wiidemi ka soodi non t'as pas compris andi mi affaire tan fo wonmi dowom non mi fawane dowma exemple dokkumi mais woɗɓe kadi nana goni caggal no mbaɗa mbiɗa yaltude anani ɓen kadi ma feññine kono waɗoɓe nana mbaɗa no mbiye hen ko hanma wadde an ok machallah waɗoɓe nana mbaɗa et puis mbeɗa waɗaɓe encouragé so tawi lawol ngol le liire mabɓe eɓe dañi hen koɓe jiiɗi ko yoɓe continue mais jimmi wiɗem ko hande projet rap pulaar walla projet musique pulaar foti hankkadi no wawde yeeyde plateforme uji he a foti wawde yiide hen hoorema est ce que a faami hande min poti nattude jooɗa tan ha joni garɗo e leñol gongol yetto hefto min yaltina projet goto daña des tourné Europe daña auto muɗum daña appartement mum walla daña galle muɗum minen gona hen duuɓe kitale dañata auto ni appartement ni des contacts a wawa dañde ɗum hay artiste haalpulaar goto meeɗa wadde projet mo ganduɗa projet o yaltinen ɗum hunde ko wona inde walla dowla inde noon ene moƴƴi kono noon sa rena hay ɗum famma ko heewi mais so tawi ko minen jewta toujours mal nana on probléme yimɓe no goyto ɗum e leñol ngol pourquoi sa yaltini ɗum a dañata tourné international a dañata ɗum est ce que kadi wona ndeɓe no artiste ɓe liggirto ni manque seeɗa saabu a wawi wiide an ka artiste a ala staff moƴƴo a wawi wiide an ka artiste taw ko heewi no manque no ngakkirma saabu kadi musique woni jolfo woni séréer woni halpulaar woni goɗɗo e goɗɗo anini tampon ɗum tan tampinma tampanama no manna no wawi wiide ni tampon ɗum bon jaltina moyen aji ma mbaɗa hen après daña revenu mais so tawi tout le temps min paɗe yimɓe kadi est ce que kadi mami dañke to on philosophie enen fof joguiɗen ok non ɗon ko yiyande farmata haadi aɗayi gueɗel goori no woodi ayi les artistes mi haali ɗum ñande ni émission maɓe qiba men mi salminimo mbami kala ko ñawande ɓurde tampinde amen minen ko minen hakkude amen est ce que a faami ko minen hakkude amen par ce que minen hannde nden wonnoɓe fan suji amen fof hannde gondi artiste aji te mbaɗi min concurrencé kala poɓana ɗo min kella hanki so waɗi min vocal hannde min jaaɓa ɗum ƴettor min walla ya studio waɗa min classé pour yomin jaaɓo ɗum gonga noon classe koye hip hop jeeya mais wona gueɗe il faut paama no mi winoma nane ko mawnuɗa ko fof bama ko bama tan wonata aɗum dawat gasa wonko ganduɗa ɗum ɗo ko fudde a jaɓat rewde hen goɗɗo rewa hen heddi noon leñol ngol ko wayto ko wona leñol ngol tan musique ala frontiére farimata kono wonko ganduɗa hen sa heppini ɗum a heñinima ɗum tan so ari hippo so tawi hunde yeehin to yettiɗo en an hoorema jotta ɗo mbiya kamɓe fof ɓe goyto ɗum sa yeeɓe goyto ɗum exactement tawde yimɓe jaɓani famdeɓe yoɓe continue liggade ha yimɓe jaɓa famdeɓe par ce que yaaru ses hatta yettade hande mbeɗa laaɓa min projet ji mbiyata ɗo ɗi somi yaltini hono majji allah andi mami yeeyi ko jinmi yeyde ko foof mais est ce que ko ɗum tan woni gartam par ce que tawi ko yeyde projet ji min mbeɗa miya concert aji mbeɗa daña ko pomi dañde ko mbeɗa wuuri hen mi ala meccal gongal ngal wona musique mais mbeɗa yiiɗi hankkadi ni ko woɓɓe dañata musique ko minen min dañi ɗum ça ne veut pas dire ko MC MODY tan yo woɓɓe dañi ɗum est ce que faami hande pourquoi pas min mbatta wadde clip aji e nder journée walla e nder 2 jours min daña 1 million de vues pourquoi min mbawa dañde ɗum par ce que min ballodirta hakkude amen wonɓe caggal amen ɓe goto fof no mbiɗa probléme staff par ce que goto fof addata ko miñum walla monum walla mo yardanno atay wona staff muɗum joni noon ɓeɗo foɓɓe walludema ko ɓen gonata ɗo e janta woto banggue gona e felludema donc ballo e pello so gondi e nokku mi sikkani tawi ma yeytoto jiɗɗa yettade ballo e pello so wondi e nokku goɗɗo ɗon garanmi ko ganduɗa ko woni classe uji an wadde ɗum lancé jaafa ɗon seeɗa mes caméraman ba aussi en ji o waɗi ko ganduɗa ko woni volume 1 e nder volume 1 wonko haali woni ko ganduɗa ko woni fokoya c'est ça fokoya foku rap rim on kam jaafa ɗon ko ƴettode kono e dow ɗum o waɗi classe yimɓe hewɓe wabina absene waɓen authentique hewɓe e rapport uji ɗi en jitti kadi omo ganduɗa woni capiking moom classe makko fuɗɗi ko guilane absent ari émission mine moon wi andama o waɗanima son yimɓe fof nanti kono arti kadi KM a e dow ɗum kadi en jii kadi omo ganduɗa woni
Mambour waɗi son son o en pare ko arni ko hen jeera woni effet kotte jaafa ɗon effet cemte c'est ça merci effet cemte ko ɗum o wi ɗum noon ndi hen keɗoni effet cemte seeɗa tan garen ni tawno ɓe mbi ala jeeya e classe o maya ala kerol taw ka yoolaki ɗon ɓe mbi ko an jeeyi ɗum bien sûr joni ngi hen seeɗa après garten mbawa jabade Mambour min mi añannimi wadde classe o tawi classe o joni ɓe gartade les animateurs ni classe non min kam jafade kam tan min kami mo kami bani mon debbo c'est ça kami min woni mama mon da eyyi c'est ça merci c'est ça min taƴiri ɗum ɗon son o jiɗɗo ɗum foof yo ya heeɗoy ɗum YouTube toon a jaaɓi ko an jeeyi e classe o ha jeni Oulou nan hen DJ Dou nan hen DJ Doubidou nan hen Babs Li nan hen hewɓe waɗi ɓe cité ko ganduɗa ko woni e son o wi kadi omon ara omon ara eɓe patmo te yimɓeɓe nana mbiyani o waɗi avertir mo ganduɗa woni advise holko kalta e ɗum ɗon bon min mbaɗanmi ko encouragé rek surtout bus iɗo ɗon mi annda noon classe o nafimo par ce que o classe i rapidima e ɓene jofto e heddi tan mbaɗanmi ɓe conseillé ko toujours yoɓe puɗɗu ɓe gatti ñemtinde par ce que sa yi effet ji ɗiɗo e ɗi naforuji ko ngaka blende aklo brique rek ɓe mbawno wadde kamɓene ɓe jogo lawol mo ganduɗa voilà effet maire effet père effet seconde ɗum naforuji voilà joni kamɓene ɓe gaari hen effet cemte effet ni voilà joni kamɓe tawde ɓe jiiɗi ko liggade rapport min jimi wiide ko pulaar e ɗemɗe goɗɗe gona goto yoɓe classe ha weela kono woto ɓe ƴetto e goto par ce que ƴettade yummum neɗɗo ko yumma ƴettiɗa ko heddi ko maayo wona kerol ok maayo wona kerol o wi so maayo wona kerol tawana yoolaki eyyi maayo wona kerol tawana yoolaki wona so tawi noon patta ko ha joloɗa nden maayo wona kerol ko goɗɗo setantoma wona setanto hoorema et puis biyo maayo wona kerol o il faut pas ma c'est mon ami festival am o yeehi kanko e boosi ɗum saabi o andi boosi to waɗata son uji ɗum haade maayo so wonin kerol wona wokama waɗata son o maayo so wonin kerol gawba non gom ko haalandema rek non gom ko haalandema aɗani maayo wona kerol MC Mody nana jabto way man bour jimmi wiidema ko min wona man bour tan ani jaltimi wallam heɓa debbo ene heewi rapport uji mabɓe mi classe ha joni ɓe waɗi noté jimmi ko affaire timma morceau so timmi morceau min mami yaltimi morceau classe mais min mi wona gonoɗo mbiɗa jaltidiri eyyi man bour noon morceau mawɓe ɗo ko morso moƴƴo pewɗo kono yo accu ƴettoje par ce que a yiiɗa bamma ƴette woto ƴetto babiraɓe janamɓe ko heddi ko noon ko mbimami ko gonɗin ɗum maayo wona kerol par ce que kanko monɗo te ko ɗo hooɗi ɗo ɓuuri wonde minen gondi jamma e ñalawma amin jidira grand f ɗo amin jidira wokam gawba nen ɗo authentique nen ɗo advise ko ɗo woni donc holno maayo wonir kerol an ñande en kawri nokshot anniversaire bamma andi ɗum ko haala tan exactement ko pig wona tawɗo ko pig o weddi noon yo fam mo weddi pig o ko miñi guiloma classe pakko leñol en min mbeɗa waɗa suivre haw watti kanko won artiɗoma classe min donc min ne mbino ko wona min par ce que won wiibo wonoɓe FA mbi ko gawba mais tawde wi ko maayo wona kirol ko gawba MC Mody jeeyi ɗum so tawi noon exactement amin poti jaabade ɗum mbawi fadde ma jaabumo non min wona kanko goto jaabuɗum par ce que kanko ko baɗo pique yimɓe foof minne ma yimɓe foof ma timma yem morceau minne mi waɗa ɗum classe kono pour vers goto mi ara mi jaabo ɗum non c'est impossible mi jaabani ɗum non mi jaabani ɗum batta ko absen windi ko mon frère wat texte mo windi gam jabtade baddo classe o e authentique en foof minen garta inchallah gasi il faut waɗa global c'est ça holko tonguirta gudden ha prochaine émission inchallah bon ko jarnadema e invitation o e wiidema vraiment yo yimɓe ballan feewi e wallende ko hollum neɗɗon wona yesso caméra taw yalti ko caɗele ɓole donc hollum surtout ma leñol ngol yimɓe mbasata woytade hade min gasde émission ma galle hip hop to radio télévision fulɓe natti yiyede yimɓe mbi ko probléme woni toon holko saabi ɗum non garemi yeeyon jaran kono ganda ko saabi ɗum garemi yeeyon émission o e en tout cas ideji baɗɗi non haaltumen par ce que yimɓe fof jiyanno émission on ko toon non mais télé fulɓe bon toon gonnoɓe won komin kalduno départ ko won hen ko waɗanno sakket ɗo noon ɗum watta kadi ɓe jiiɗi fawde yam ko goɗɗum ɓe macci tourné jam ɗi par ce que wonno tan Ousmane Niang saaha kañum wona directeur mi wiyata Ablaye ni walla goɗɗo e goɗɗo mais Ousmane Niang directeur programme o wi kam mi acci tourné jam ɗi mi waɗa concentré ɗum ɗo ɗum mbimo way mbeɗa wawi accude mais il faut ko dañami tourné jam ko yaroɓe dañi ɗum e radio ngo ɗo min donki famodire gaccumi
voilà ko heddi ko ene mais ɓooyi wadde afruji rap pulaar to mi dañani hen haydara mais wonko neɗɗo wiyata ne waɗa ɓoggol dane ma tan na salongol ɓoggol fooɗe c'était juste ça ko heddi ko so piinde no paysan min jima photo vision non foot vision nawno kam kadi ko ceelagal hakkude men dahaba jaami toon pour waɗi toon émission jaami puɗɗima wadde émission quelque temps hawre kadi mi dañi uddide studio amen propre studio peltal leñol wiye palel dane ma hayri koor ƴellato min guddiri ɗum pour waɗde soutenir boyji e wallude ɗumen beele lawol muɗumen leera mbasa rew tomin ndewi ɗo saabi min mbaɗi toon concentré par ce que a wawa wonde tufde mi yaara wona gara c'est impossible ko woda to mbaɗɗa concentré émission ngaji hayso mi watti waɗede galle hip hop so piindi soɗani taw komi waɗat ɗum chaîne youtube par ce que enam ne waɗi ɗum noon paɗe ko hestima inchallah mbayenda bandiraɓe bon ko noon so tawi en kaali kene gañen ñaguimi yafuyeɗen no ngo foof kaalo ferguito so tawi noon exactement waɗi nafoore jetten guena jetten Fatoumata Ndiaye baɗɗo feere ha garɗen ɗo hen donc mi jarnima yeeɓiyanko pintiɓe foof mi jarnima kadi kalmo ganduɗa ko fan sensi modi mi wani on pat no mbinomo ni album daade garden nene lawol inchallah janvier décembre wala janvier min jaltin ɗum taw wayan noon projet ji men ɓe noddi cellali quoi il faut wona projet haut niveau inchallah ɗum noon ma fade ɗum noon paɗi ɗum no fewi projet ko ganduɗa ko woni MC Mody inchallah ko woni so wiɗi jomiraɗo janvier tan o wi wala décembre de février so wiɗi jomiraɗo ko foti hen waɗede fof ma waɗe hen mi yetta kadi caméraman uji ƴemɗi foof yettude wonɓe technique ɓe jannude dennagal ɓe ganduɗa kadi machallah nana jeeɓanno wonɓe nder leydi caggal leydi kadi on mbiyama merci beaucoup ba Moctar Ali si mi salminima no fewi babam Siddel Dia mi salmini mi juurimama en calmini ba men Wullum Sarr dennagal ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe no fewi mi gasnata kadi temi jokkani kadi duwanade mon frère mon ami Aliou Djibril Sarr to ganduɗa ɗo yon foftorde ma min Fa Ndiaye Aliou mi ala jobrima temi kadi wawa yebdema ha baɗa koni woni aduna fewi no fewi no fewi no fewi kono a wawa yejjitede a yeehi kono golle ma no mantini a yeehi kono a heddima men mi wiyatmi ko tu n'es pas parti alan ɗo ala wonde men ɗum noon Seydi Sarr yo toon won foftede ma en calmi dennagal hetto merci beaucoup MC saabu ɗum kadi weeɓani gacca tama e foof gara kadi wonde recevoir émission min e moon ha yeeso ko lawol to projet ji garti kadi garten kadi gam wadde kadi émission goɗɗo so wiɗi jomiraɗo on jarama kala ngakki haal kay ñaguima yaafo wonano fanade wonno ko weltide moon merci beaucoup on jarama